o wi so tawi aɗa janga alqur'ana mooloɗo am ɗo caɗele cheyɗane ñawlinowo dawol o bismillahi rrahmani rrahim ay golle ɗe golleten ɗe eɗen malnoro e majje inde geno ille won biɗo holi on geno arrahman ko on woni joom yurmede ko on woni yurmede huftidinde julɓe e hefereɓe e kala tagore o wiyete arrahman ɗon ko ɗum ɓuɓri jamma ko ɗum belendindi ay kanko woni jurmotoɗo e aduna arrahim jurmittoɗo pulaariyankoɓe ne gandi yurmade e yurmitade wona goto yurmade ko baɗal gadanal yurmitade ko battal ɗiɗaɓal mi waɗi mi watti ayde wannoon ko kanko yurmiɗo e aduna he so yurmoyima kadi to laakara to a wawa wiide Allah jurmotoɗo e aduna jurmotoɗo e laakara ala pulaar jeɗirani ɗo ko jurmotoɗo jurmittoɗo naaten e nde ɗo simore simore wiyetede simore yimɓe nde ganduɗa nde jippi ko Makka aɗa waɗi juume jeegom aɗa jogii noon funere mayre ine to dow ɗo kono ngam yidde wasde ñamde yaajede nde ngaren e mayre tan muhammadin sallllahu alayhi wa sallama jomiraɗo subhanahu wa taala suɓi mamamo e nder rendo waɗimo nelaɗo faade e tagore nde caggal nde o hoddiri o jeeya e leñol biyetegol arabeɓe ko Quraychiyanke ɗum waɗi kanko sallllahu alayhi wa sallam o wi so tawi dental jooɗima Quraychiyanke goto e enɗamam ene ɗon gaddinemo dental ngal on muhammadin sallllahu alayhi wa sallama caggal nde o yontade e mbaadi haala nde o yontade kono kanko ko jontanoɗo tan gila nden ha joni kono noon nde o yonti addude ko addata ko jomiraɗo subhanahu wa taala addanimo alqur'ana wimo joni noon ayi ɗum ɗo ko jooɓaari ko gollata ko ɗum ɗo ko jooɓaari ko gollata ko joni noon gañam tumagu ene heewi e nder gurdam sa addi tan ko yooɗi won e yimɓe gañma kadi ɓe gañanma ay jeeyede mo e leñol arab noon ko ɗum waɗi jomiraɗo subhanahu wa taala o wi onon tagore nde mbiɗo andina on noon inna anzalnahu ay ko min de woni telliɗo oɗo qur'an walla sen jeehi sango wongo o wi inna ay min gueɗo de nahanu ko minen tigi woni jippinɗo kaaɗo haala mbiyete ka alqur'ana e te ko min renani ka hooram e ko heddi ko noon jimmi tan ko paamon mbele mbason sikkude ko ɓeeɗo jeeyi ɓe ngala hen ay ko inna anzalnahu qur'anan arabiyan kono hol sababu ko la'allakum taqilun mi jippini kaaɗo alqur'ana e ɗemgal arab mbele onon arabeɓe ɓe holi ɓen muhammadin sallllahu alayhi wa sallama mbele mbawa famde ko kalatmi ko haadi ko e ɗemgal maɗa mi meeɗani min nelde nelaɗo so wona taw nokku momi jooɓari ko ɗemgal makko ngal o nandirta e yonta makko mbele janggo woni fof wasa wiide mi tinano walla mi famano walla ko nandi hen kala nelaɗo nela koye ɗemgal leñol
wadde kala neɗɗo ko nelaɗo ɗo woni ɗo ko neleɗe tan certata e ko ɗum waɗi sallllahu alayhi wa sallama o wi yimɓe paame koye onon fof kon aynaɓe e goto fof noon koko laamditte so tawi jofol yonti beele o jofti ni ko aynoyno ko so woni hen ko jofaani holko haɗi ɗum jofde e hol caɗele jol o noon ko laamditteɗo ɗum yimɓe heewɓe ine mbiya gorko ko gaynako joom suudu mum gaynako iyum gaynako almuudu mum gaynako miñum gaynako